bandiraɓe sehilaɓe yiɗɓe safrade jottodire e Cheikh Tidiane Touré o jogui ko gandal ɓalayal kadi o jogui ko jalan holko safrata omo safra gueɗe kewɗe no fewi an jiɗɗo ɗannade yottodir e Cheikh Tidiane Touré joni naata avion ɗannoɗa an mo ganduɗa e debbo ma enema murtiri salti o on sa yettodiri e mum joni o rewama no belni an suko gorko jiɗodirɗe e suko debbo taw kadi aɗa yiiɗi yo dewgal woto hakkude moon sa yettima mo joni joni kadi dewgal woda hakkude mon an mo ganduɗa yiiɗi yo guuruma salo guuru tiɗɗo no fewi taw so neɗɗo lappima jaam ndi heelata yottodir e Cheikh Tidiane Touré gorko mbo leydi Burkina Faso gonɗo e nder leydi Sénégal walla an baɗɗo emiride walla an jiɗɗo ƴewanede yottodir e Cheikh Tidiane Touré ma o ƴewanma o holluma ko arata foof yo ko yewti foof o haalanma hoɗo mbatta kadi ha hajuji ma kumto Cheikh Tidiane Touré ganda mawɗo no fewi no fewi joguiɗo jalang muɗum ɓuuri hen welde noon o wi son gollodiri a toti ɗum seeɗa ma a yiyani ko winoma ko o totitanmo seeɗa ma wadde ko garanti mbatton so hoɗon kalda koko laaɓi kalda toon somi yii naw somi yiyani addu seeɗam ɗum noon heewani e mabɓe kono kanko o jaaɓi ɗum ɗon numéro makko téléphone ko 77 095 04 52 77 095 04 52 jokkodira e muɗum ko ceerno bawɗo safrude no fewi ka andele mi ɗo jogi hew mi ronkudu hay mi genani haalde en miɗa mari hew wallahi miɗo mari pelletti miɗo mari a yatama hande a yatade ɗo ronki ko ɗum neldino komi neldotata nde on nde joɗɗa ɓette ko garde ba arti baɗɗon toon de ay nayi nani wulgu jo hande wuli hande kay komi maayi tan hande ka la ilaha annama wottani waɗanama mottani addora ndiyam ndiyam de ɓuuri mi sohlu tampi nangue wuli ma ay tampere adol meɗa ni tampete on to mottari ndi woni ha oyni kam ko ndiyam mo ɓuuri sohlude kono addora e mottari ndi woni yoni yewno gadda mottari ndi Alsine pomma lammide manki ɓendude an kon ko ɓendani kandinɗa ham ƴakkunde jam
ya ƴakkunde leggal Alse sehel ma ñandeno mi kalandama haala muno sinno sagam de a yafotoma aduna wona hay batte kala ko jiiɗa ko gasata ha heddo laamu Allah te sa ƴeewi an aɗa jogii défaut min mbiɗa jogii défaut goɗɗo e goɗɗo kadi jogii défaut ko Allah tan waɗi parfait nda sa ƴeewi hakkude min e ma no mbaɗunɗen ni somi rewino jikku ma en jettittako ɗo hannde nda ko min arata ma min yewrata ma min fijantama min jalantama sinno sagam a yafotomo nda hay goto timmani ko jomiraɗo subhanahu wa taala tan timmi mon fof ene jogii jikku a jogii jikku goɗɗo e goɗɗo ene jogii jikku min kadi mbiɗa jogii kono yaafomo fiyondirani wonko yafni wonko yafnaki ha la ilaha illallah hande de neɗɗo tampi mi meeɗa tampirde ni hande kam komi maayɗe tan aɗa goɗɗe hande meɗɗo tampi tampere kam so Allah en ɗurti amata mahal ko welani mahal ko samortande kono ala no waɗata wallahi ta ñamodde ɓayde ko welani ñamta ñamde fewni fof e liɗɗi gondi fayi no mbiya maaro welani ala wiyani ma mbiyami liɗɗi ɗi kay beele mi wiyani maaro ko kay maaro ko kay e liɗɗi ɗi fof goto ɓayde koko defata wol sa wi liɗɗi beeli kay maaro mettani sa filme kam de kaɓende ni a tima ɗo boola mat kam film wota filmam de bawa min ko waɗo manipulé heccanke mi yiyayi ɗo a potti men neɗɗon jogui tiktok meɗen meɗe ñaam koko an waɗi ɗum an kay ñande foof ni mbattami nde ni ala ɗum ɗon jaadi joni mawɗon ñaam neɗɗo ƴetta portable timno e ñaman noon ko jiiɗa waɗ tiktok kam ƴeew portable mugal ngal pourquoi yaani ɗum wona whatsapp joɗɗin portable joɗɗin portable ngal joɗɗin portable a nani te mbaadi ndi wayndi wona mbaadi ndi neɗɗo wawi wadde comprendre neɗɗo ha wurde mum jawa ko wona haaju mum penowo kaltowo jurnittoɗo mbaɗa noon wawi wurde mum siwmin gurdam mum fof ko sirlu wonko heewi komi fota andanede wadde wurde me makko ko tampere waddandemi jikku mo jikkuɗi o wonamo neɗɗo wawi waylude neɗɗo walla neɗɗo wawi wadde comprendre neɗɗo ha wurde mum on jikku wurde min tan goto ɓuuri foftindemi ene keɓurno wurde makko ni siko tampere waddatami ko tampere tan o ɓeyde tan waɗi jaami gaccu mum hande o liggey mi liggimi mi meeɗama liggade te liggeyi baɗni muus wona e dow leydi kam hande meɗa tampi tampere mi meeɗani tampo mbimami komi jaat tan laakal billahi o liggey kombo woni jiilade kanga yan kam won kewi ɗo goɗɗum walla mako kar yiɗo a wadde a maayi an merde wayi woto won doom min miɗo expliquer jooɗi doom han jal ƴeew te noon o a foti ɗum jayta noon par ce que mboni ɓurten baba ñalnama hunde wotere kangaɗo si fima yottani
hayana hangete jokkamo wayano way non mi haalnima ɗum Alseyni aduna wona ni sehlagal vrai weeɓani kono jaadiɗo ene wawi wonde te e nder jaadiɓe mayi hen peno mayi hen gujjo mayi hen mo yahani haaji muɗum te kamɓe fof sa rendiniɓe ma waw wordude e mabɓe taw ɓe bonnananimi jikku moƴƴo mo joguiɗa o nul n'est parfait dans cette vie neɗɗo mo jiiɗa fof ene jogui défaut jomirawo tan woni timmuɗo on woni borom kun fayakun te gueɗel gotel ñaaguimami woni ƴeewa ñalngu jaaden har sehil ma o jafnoɗamo ɗum sa waɗi ɗum mami welto te Allah kadi ma welte ma ndax sa ƴeewi ko Allah waɗirimo dani neɗɗo fof jikku mum onon haɗa moftude ode ko haalanma ko gonga kala kanga lappu ma yoftade a hatete kaaɗe ni no hatira kaaɗe wiye beddaji himno ganda ɗum a jokkanmo de tangete wayawa makko kay ka waɗɗum hakkille ma hen joni noon porosé amo noon porosé e sukka porosé ha ƴeewa ko ittuma e porosé he a feetan ndemo jokkanmo jo ha ɗi bonɗi jogoɗa dan ɗum ko waɗum won wallahi hay so neɗɗo indi yaha laakal daña ɗum nda ɗum noon ko kangaɗo yimmi ta jogoɗo haade ay an ko ni yimɓe ɓe joɓiratama kalisa mo wiili ha rongi ndar koyɗe makko mo rawni pe andi ko mi wonatama ay ɗi mbuuɗi kanko o jogoto feetude kanko kadi goɗɗo jokkiramo ni min mi ñamani ɓuuri feetude sakko min kadi mi jokka mo mi feetere abbo sa mi minado bottare la ilaha illallah ay hajjil kam jahni kam ya tan e sukkay ha ngaɓe tan ina adda kaalis ha ngaɓe kay heɓori hatte kaaɗe Alsey a jaɓi ko mbimi ho komi ñaagui ɗum saabi Allah jabran ɗum Allah janngo sa ari jaaden toon inchallah subaka wonata walla kihiiɗ nde garɗa fof basi Allah mi weltima Alsan yo Allah weltane نان نان on garti on jiiti Yeah.
heɓa ko gaddun toon aɗon jiitin min jiiɗima min tampi kono haydara min jeeya tigi mo wandeni kala to min mbiyano toon wonanno min jeeyi toon min jeeyani min asiti bam yahay bam sunu wuuro tawon ko mi wal wasta o jooɗo seeɗa mo artema o arema ko tomin jii fof min mbayri yiidem cikkim tan baba mum yi tenen jom pufti ko hoorema wi wayri yiidem te meeɗa jooɗade semaine taw yiyani kono o dumum fof o yiyani Tom o aduna mo gonɗen oɗo jappay goto andanma mette ma ɓe gandantuma caɗele ma te ɓe cafrantama te ɓe katta ɗum de ɓe duttoro eɓe gaybinma sa dañiti caɗele fofo e juuɗe Allah ma Allah sabu Assalamu alaikum. Mbaɗɗon selli mbaɗɗon tampere jam ɓoloni mawɗo machallah joni wallahi mawɗo alhamdulillah ɓe jam selli ko mawɗo alhamdulillah jam tan mawɗo min kam min najat walla ko ɗum woni min de ko Aissata tan jiiɓi ɗo henna takkude arani walla takku ala ɗum ɗon wawa amnade amtako. Assalamu alaikum. Aleykum salam. Ñalɗo mawɗum inchallah ni jam an kam mata yewnani a jaɓɓata koy ono mbirumami ni tan sa yeehi oto ƴeew jikku makko ƴeew an ko mbimami o ƴeewa e hawride e makko ka aduna hay batte wonani ko ɗum woni ko ñimmi manna ham a faami salamu aleykum Assalamu warahmatullah. Ça va mbaɗa Mbaɗɗa sel jam gonɗa tan mbola jam ko Ifra woni non Ifra an a wayri ɗo de an Ifra ala ɗo Ifra wayri ɗo ɓooyi mara wonano e leydi he walla ka jaltunoɗo Ifra wayri ɗo ɓooyi
Ah bon? Oui. Ifra ala ɗo? Ifra ummima ɗo ɓooyi. Inde ma? Min ko Idi mbiyetee. Idi? Eyi. Min ko Hadija. Oɗo wiyete ko Tengelle. Tengelle, oui. Eyi. Ah, oui. Pardon. Tengelle? Ewo Dede. Mi yinde mi arti nelal ma. Mi yino to nelɗa kam to. Kono noon cukalel ngel de ngel jaɓani. Kadi o jaɓani mo dokkuɗamo o yiɗa ɗum. Ko jagguno hanki e cengi. Ko ɗon tan o jaggi. Ko yo yiɗa ko o wi tan ko yiɗa. Min kaali maɗi min ñaagi min mbaɗino watte no fof. Min donki min e Kadja ɗerugi fof. Minni ko waɗi kam ko ɗum jaakam. No mbaɗumi e takko ni tan. Takko way tan kono anda kam. Tew bono wuro gurdam ko kanko tan e Allah ngandidi ɗum. Sabu min komi yummo mbeɗa andi gurdam ɗam mo wurata ɗum. Mbo wuri meseer musɗude. Mbo wuri meseer no feewi no feewi no feewi no feewi. Sa jaɓno kam ɗum ɗo kam woppan. Sa jaɓna woppan. Kono noon on konngol kalanoma mi celda kono boyi lutata ndamdi de. An Tengelle ko mbaɗɗa hono mbayirɗa ɗumen min mbiɗi fewn an aɗa yahata bonno ko addi fof kam keɗoɗa oɗo holko haala namdoɗama to Ifra woni kono ala pardon Idi argay ndar komi ñaguidam saabi Allah so ari yewtide makko Idi ma jaafoɗade oɗo so anda neɗɗo tan koni o waɗirta comporté o eyi sa yi min gari ɗo hen ni komin forsimo mi wimo yo ar min jaada har sehil makko o wawa howride makko nda aduna hay batte wonani te sinno sagam nomin gari ni min tawamo ɗo hen kono noon koni Allah hoddir kono noon ko ɓaade an min tawi ɗo hen koye an tan min mbawata yewtidde e mi hokkuma kalda e makko no woodi kay c'est que Ifra ummima ɗo ko ɓooyi Ifra no joguino ɗo henna probléme famille ɗum addunomo ɗo henna joni noon no hawrite e famille makko hanti o hooti quoi te ko hooti ko henna ina ɓooyi wadde ko oɗo woni Tengalla eyyi min ɓooyi haalande mi haala makko o haalnino kam ko neɗɗo moƴƴo quoi o wino Tengalla kam ko neɗɗo makko par ce que koɓe wonko ɓe mbaddi ko heewi kanko e Tengalla mbeɗa andi kanko Tengalla o anda kam ɗum saabi kadi o waɗiri ni kadi ɗum ɗon en paama kala ko cohluɗa e Ifra aɗa wawi ɗum dañde e yam par ce que min woni Ifra woni min te kadi bisimilla ma galle o nan ɗo kala ko cohluɗa ɗo hen koye ma heddi Hadiza a waɗi ko yooɗi par sa yi yimɓe mbaddi carodiri ari pour rentindel ɗum ɗon ko geste baɗɗo nice mi mbaɗ ɗum saluer quoi par ce que kadi ka neɗɗo moƴƴo kadi neɗɗo ko noon darirto Idi vraiment merci beaucoup kadi haalama yooɗi feewi hamin mbawno ardotoma mbaɗa min ñakal kersa wona waɗani ɗumen a ari a udditini min hoorema a haalde amen correctement a waɗi min hokku min ɗum ɗo baɗɗo a waɗi min valorisé quoi e mi weltanimama doole ɗum noon Tengelle mbawmi wiidem ko ya jaggu Idi ɓaade yiyani Ifra te sehel ko sehel ma kanko woni ɗo hen yimɓe ko jaggodiri no feewi kanko ala probléme hay goto hamo laabireeɗo probléme makko tan woni hamo yaha yiide hoore makko ɗum kam ko kanko ɗum o andira mi ñoharama hen ni haalanta goonga ko elle makko Tengelle hokkuma jungo aduna hay batte wonani oɗon mbawi jaggodirde an kam Aissata an mbinomami ko yaya gaddanami takko walla mbinomami ko yaɗa welnomi takko yo ara malla hoto ar ko ɗum mbinomami ko yadanam takko mi wiyanima goɗɗum kono mi andi noon deke ko takko waɗata ko fof ane makko gondi onon gondi ko waɗata ko ane makko kono noon mi haalanma an aɗa yenna sa welnoma addude takko arat kono noon mbaɗa andi ko mbaɗɗa ko fof mi yii ɗum nani ko mbaɗɗa ko fof mi yii ɗum kono so Allah jaaɓi ɗum ɗon ko iwata ha laaɓa min ko min halfuma min halfi takko anani kalanmami ko
kono an noon ɗum bettanema ma a meeɗa mi meeɗa wiidema ya wannam hunde mbaɗanɗami a meeɗa wadde ko welimi mi meeɗa wiidema ya wannam hunde mbaɗɗa ko welimi ko a meeɗa ɗum wadde kono mami andinma an e takko fof ko min woni kilifa moɗon ko kalmi ko ɗum ɗon tan waɗata gandira noon ye tengal woto hul haydara kala ko IFRA wawanma meɗa wawanma ko ɓuuri ɗum donc min beltanimama kadi no feewi jarama jarama no feewi tengel le a fatta hamni aɗa heño tan aɗa heño eske yalla mi dañani jam to ɓiyam mi dañani jam to baba gallam min dey wuuri misère wuuri metti ɗe metti cok towto e nder ɓerdam baɗoji bempeƴe e nder ɓerdam ko min tan goto andi ɗum o musallah mo gondu ko min tan e Allah ganditi ɗum hay goto andana kam ɗum sona min e Allah e ɓinguelam ngue eske a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppirade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no